محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمدا tigi Gunas TV en jetti moni kala dendagal rewintoɓe Gunas TV en calmini juurima dendagal monde entier o fof wadde e kuuɓal bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe heeɗiɓe garden hande ko rewindade tafsiru men mo gowɗen rewde tawi ko tafsiru ceerno men ceerno albasiru mo alhaji ousmane thiam mo waɗata ɗo e nder madina Gunas tawi kadi koto leegal sifaw e jama sifaw walla ɓe juma mo sifaw mo heewi julnude e kala aljuma bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe hande tafsir o weeli no feewi waɗi fayida yimɓe nottima hen ha heewi tawi ko Allah kadi o jokki e tarikh mo o wonno tarikh ceerno alhaji Mouhamadou Saydou Ba oɗo tuma ceerno alhaji Mouhamadou Saydou Ba fuɗɗima walla kanko Alaji Ali o continue to jangde makko no jangiroy saabu eɗen gandi no haaliri ni to banggue jangde ceerno o nde sattino no feewi ceernajo o sattanoma jangde no feewi saabu yehino hay seereɓe ɗiɗo ha tato seereɓe tato ɓe fof kadi e deftere nde ɓe jangganno nde en deftere qur'ana nde ɓe jangiranno nde ko taƴo majjo wonno hen ko haalate al insan deftere nde hanno wadde nden eɗen gandi ɗum ɗon ko sippiro mawgu e oɗo tuma hande o kam o yeehi ha to Ndiaye Kounda ɗon o yarata e nder tarikh o yeehi ha to Ndiaye Kounda o wondi ɗon Aliou Ismaïla wadde Aliou ibn Ismaïla o wondi e muɗum joni o wondi on ha ruttima e joomum ko so immima ɗon holto yahata walla holno dañir gandal ngal ɗum ɗon fof o waɗi ɗum o gasni o saha joni ɓe kaali hay o haali ha no wondiri e ceernajo ha ceernajo rutti e joomum wadde ko yettere Allah en gandino Alaji Ali Thiam jangguirno o haali defte ɗe on jangui ɗe ko Alaji mo Saydou haali hen ko fodde defte ɗe nayyi ɗe o jangui ɗe ko heddi ko fof fayde ko welgol makko haqqille e huɓidade mo e martaba makko to Allah e nelaɗo muɗum no Allah newniranimo kala ko nani ɗum hankkadi naati yaltata deke noon en gandi jangde Alaji Ali Thiam no yaari e katantagal makko e yerlitare makko e pellital makko e yidde mo diine o kadi ko noon Allah sapporimo ko yaɗano hen ko fodde ko dañatno hen ko to banggue martabaji e fof noon bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe heeɗiɓe jokke rewidade Gunas TV deftere makko o wallifi e ceerno makko Seydil Hadji Ali radiyallahu ta'ala anhuma deftere wiyetede hijratu suadai wa rihlatu shuhadai gonɗen ko e hello capannayyi e jeeɗiɗi kalano ɗen ko no janggiri koye ɗum gonnoɗen e deftere he o wi summa innahu refti kanko alhaji Ali makatha ma fammora amayni wa nisfa amin yata'allamu qalilan illa annahu rubbama hadara wa rubbama ghaba مع أنه ليس لفمور يد في هذا الأمر نعم ومع ذلك قد صار هذا السيد منتبها يستعين بحزاكته وهمته نعم وبعد ذلك سافر فمور وتركه في يد كير محمد نعم وكان ذلك أحب إليه لكونه ولله الحمد مريدا عابدا وأعلم من فمور نعم فجدد همته ولازمه نصف عام فقط ففرغوا من تعلم ما في القراديس نعم وليس لهم كتاب نعم عندي إن كادين فمور wonno janginowo نعم na jangina Souleymane Souleymane o noon kala ko jangi alhaji Ali yahi wonde Souleymane tindinaɗo mayde o de e tindinmo saha on jaɓa saha on salo hande alhaji Ali arto e fammore yimin noon garmi ko janggu نعم o welti hen noon fuɗɗi janggude seedo alhaji Ali heddiɓe ɓe gandine ko ni foti waɗede نعم gaddi ɓiɓɓe mumen dokkimo andi en garino hen ha ɗon e deftere he نعم summa innahu makasa ma fammora o ñiibdi e fammora نعم amayni wa nisfa amin duuɓi ɗiɗi e feccere yata'allamu qalilan omo janga seeɗa seeɗa kanko Seydil Hadji Ali نعم illa annahu rubbama hadara wa rubbama ghaba heddoto noon ko saha o ara saha o wasa arta no kaaldirno ɗen ñande ndi tawno e kuutoromo e golle gese en heenoyde en e geɗe mbaɗe hono noon ko ɗum waɗi نعم ndo heɓita fof waro janggi nde golle keewi fof kadi o faɓ yo
kutortonomo e ɗen gueɗe نعم ما أنه ليس لفمورة يد في هذا الأمر نعم ويكدي فمورة فورا من في نعم الله أنقل توبان إن كادن هذه هو الليل ولا نعم ليس لفمورة يد فمورة على جنگ في هذا الأمر نعم وداني هين كنا فوق نعم. مد هين ومع ذلك قد صار هذا السيد نعم. منتبها ويدو فوق عبادته نعم فمورة فوق واسد ودوي فوق الله أنقل واسد توبي oɗo ko howo kam seydil hajji ali muntabihan نعم ɗo fof kam ko neɗɗo pertuɗo yastainu omo wallinoro نعم bi hasaqatihi e ƴoyre makko نعم ñelgol makko hasaqati ñelgol makko wa himmatihi e himme makko ɗum o wallito نعم fammore fof e wasde woɗɗude kanko kam ko pertuɗo نعم ko ñelɗo ko joom himme ɗum noon wonno e walliddemo pertugol ngol نعم e ñelgol ngol e himme o wa ba'da dhalika safara fammore نعم caggal duuɓi ɗiɗi e feccere fammore ɗannima dañi laawol ɗannima wa tarakahu fi yadi ceerno mouhammad fammore ɗaldimo ceerno mouhammad woni bamum ceerno ibrahima diallo o woni ceerno نعم fammore accimo e juuɗe on نعم mi haaldima noon on kam ne jeeyaka toon ko arani bamum ceerno ibrahima diallo jeeyaka toon jibinaka toon ko arani wa kana dhalika ahabba ileyh نعم ndeke alhaji aali kam ko ɗum ɓurno yidde o wawano ɓoccitade fammore tan fammore ɗannima نعم o ɗaliɓe e junngo ceerno mouhammad bamum ceerno ibrahima diallo taw kadi kanko ne ɗum ɓurannomo نعم holko woni sababu ɗum ɓuranimo li kawnihi wa lillahi alhamdu نعم muridan kanko ceerno mouhammad bamum ceerno ibrahima diallo نعم o almudu tijjani yankene ɓe aabidan kadi ko dewowo allah نعم wa alama min fammore te kanko daɗi fammore fof نعم koye seydil hajji ali welti نعم ko acca e juuɗe makko ko peewɗo ko almuuɗo نعم ko dewowo allah kadi ko jannguɗo ni fa jaddada himmatahu seydil hajji ali hisɗitini himme mum نعم walazamahu e ñiibdi e ceerno mouhammad bamum ceerno ibrahima diallo hankadi fammore yehi kañum نعم joni o heddodima e bamum ceerno ibrahima diallo nisfa amin نعم feccere hitande woni lebbi jeegom fakat lebbi jeegom tan fa farahu نعم ɓe gayni min taallumi ma fil qaradis نعم kayitaji ɓe jangganno e muɗe taƴe majjaji ɗi ɓe gayni deftere gasi wa laysa lahum kitabum نعم ɓe ngala deftere timmude kamil timmude joni noon mo safara ceerno mouhammad نعم ceerno mouhammad kadi no ɗannima joni wone seere ɓe ɗiɗi ɓe fof hankadi ɓe keftima ɗumen deftere nde en kaaliɗo نعم haali ko halata sono haale noon jom wasa sikkude ko leydi guinne bisaw fo wa noon ala ko diban maɓɓe on no on digil digil kono guinne bisaw no heewno annduɓe نعم no heewaliyaɓe allah sabi alpha amad dilla ko toon wonno nayi ngaro e makko waliyagal makko ceerno ismaila en woni keebum koye men ɓeeɗo ceerno ismaila ko waliya allah mawɗo ɓe fof toon jooɗi ko lobbudu ɓe gonnoɗum ko ɗum lobbudu haalete heddo hono sono haale tan jomum haqqillaji so denaki tan nanngata ma taw ko leydi ndi fof wa noon ala ɓe keewi annduɓe نعم ɓe keewi jannguɓe ɓe keewi waliyaɓe allah ko lobbudu ɓe gonɗon نعم joni noon ceerno mouhammad kemi no ɗannima lebbi jeegom ɓe gonde makko نعم ɓe gayni kayitaji wata waqqafat نعم darti alwahuhum alluji makko wata waqqafat alwahuhum allude dartima fammore ɗannima ceerno mouhammad ɗannima jangguino goɗɗo ala wa gaba anhum amayni duuɓi ɗiɗi ceerno mouhammad duuɓi ɗiɗi ko ɗanni ko artani duuɓi ɗiɗi ha yaade e naagi caggal ɗum wa raja ma al nusra نعم o arti kanko ceerno mouhammad omo addori kamin timmuɗo deftere timmuɗo woni kanko bamum ceerno ibrahima diallo caggal duuɓi ɗiɗi o arti o addori deftere qur'an deftere timmude kamil timmude wala zamuhu amayni ɓe gonde makko duuɓi ɗiɗi نعم wona mbi o ɗannima duuɓi ɗiɗi o arti ɓe gonde makko duuɓi ɗiɗi نعم wa fihima ay ko e ɗin duuɓi ɗiɗi
ta'allama haqiqatan ko ɗon o jangi gonga e gonga kanko Seydil Hadji Ali e nder ɗin duuɓi ɗi fa kasiran ma naaba ar cheikhihi heewi ko lomti ceerno makko ceerno Mouhammad o lomto ɗum fi katbil alwahi wa ta'limi bindugol allude baydaji ɗi e tindinde ɓe janguinde nde on arani fof kanko jooɗoto o janguide fi katbil alwahi wa ta'limi bindugol alluje ɗe e janguinde almuɓɓe li kawnihi huwa aqala tawno kanko ɓuuri haqqilde attalamis alɓe fof kanko ɓuuri famde waɗi kanko lomtotono hatta ntaha lawhuhu ila al anfali ha alluwal makko yettima lamfal wa'lamu anna ma ghanimtum gila les ha ɗon no foti hisbaji capannayyi e goho capannayyi e joyi alluwal makko yettima ɗon hatta ntaha lawhuhu ila al anfali ha wettima l anfali woni hisbaji capannayyi e joyi wa qad marida cheikhuhu ceerno o rafa ceerno Mouhamadou Babou ceerno Ibrahima Diallo ceerno wi ceerno o rafa marada suali rafi ɗojjo ɗoyru ardunomo wo daufa gayatan tampinimo noon o loyi o natti wawde janggide sabi ɗojjo goo ko assurére goto dartata wo daufa gayatan o loyi kaatudinore ni wantagal han kadi won ceerno wawa jangginde ni ɓe geggi min payana ɗon imam ceerno Ibrahima Diallo jibina te ko ɗon ɓe jangganno ɓe gimbitima ɗum ɗon hankkadi jangde ala ceerno sellani wa saka num ɓe koɗoyi paƴama to daka o waɗata hande mi anda so teski mawɗo oya garnoɗo ɗo jaarowo duuɓi temedere e nogas yo ko ceerno men ceerno Ahmad Tidiane ceerno nelannomo kañum neldi oto ha paƴama addimo ha ɗum ceerno kadi ñaaguiden tan ngal fof e ari yen wuro ngo hay goto oto noon on ɗon mawɗo noon ko Seydil Hadji Ali toɓɓannomo ba kamɓe goni de wuro he wonɓe ɗum paƴama seɓɓe e paƴama fulɓe ɓen noon woni seɓɓe ɓe on ɗon mawɗo ko ɗon jiyaɗo paƴama ɗo paƴama ɗon dakama ɗo e yamirore ceerno men ceerno Ahmad Tidiane ceerno kadi kanko fuɗɗuno daka o waɗin lawol goto laabi keddiɗi o lomtini ceerno Siraji mo ceerno Bachir nde wonno duɗa Seydil Hadji Ali ngal nan ɗo o jangguinonno ɗon temeɗɗiɗo almudo kadi kamɓe fof ɓe maɓɓe ne binda ɗon Alhaji Ali kadi ko bindowo tan temeɗɗiɗo fawɗo woni ko jangguinonno ɗo ɗum noon ko caggal nde o arti Ndiaye Kounda huɓɓidural ngal nde wona guila hade makko yaade maw arti o yeehi o arti on o jooɗino o huɓɓidural ngal ɓeeɗo kam jeehi paƴama jii Ousmane Camara ɓe fof jeehi ɓe jii Amma Sambe ɓe jidduɗal ngal ɓe jii nokkuji ɓe garti paƴama joni noon wa baynahuma masafatu yawmin hakkude paƴama e payana no woɗɗi ndofu ngu presque ko ñalawma kuurɗo sa ummima ga suba wuro wongo ngol tottanɗa ko hiiɗe kiirɗo wa taraku ceerno Mouhammad wa zawjatahu Fadima ɓe ɗacci toon ceerno Mouhammad Diallo woni baba ceerno Ibrahima Diallo e joom suudu makko Fadima omo yimmum ceerno Ibrahima Diallo wa muridahu e almudo makko biyeteɗo Muhtada on toppitto noon kamɓe kam ɓe paati ga nde wonno jangde hankkadi ala ceerno hankkadi ko pawgu famata cheikhu hunaka ceerno o hawri toon ladial ceerno Mamadou o hawri e ladial rahmatullahi alayhi rafi ɗoyru accani mum haw heddi hen o yikono noon wa qad zarahu sayyidul haju ali hunaka o wiyata je aali noon ruttitinoma salminoydemo caggal nde arti paƴama ruttitinoma payana salminoydemo ƴewguno wadde e ɓandu qabla mawtihi bi qalilin ko adiɗo hawrata e ladial alhaji ali artino ƴewtademo salmindemo e juurademo wa qad kana yarifu minhu l asma wal hasma kanko ceerno Mouhammad alhaji ali ari salmindemo omo andi noon alhaji ali pellital ɗum e dadugal mum mo andi ko suka kono ko suka pelliɗɗo suka dadiɗo
فقال أبي الهجي نعم وسيودو ويم إني أخاف أن تترك ما أنت عليه من الجد والاجتهاد نعم ويم دخولي نبل سنتودا نعم ɗacca soobe e tinnare nde gonnoɗa nde mo ɗo huli sabi gila peeñƴa tan peeñjuɗa ko e himme نعم e soobe e tinnare mboɗo huli noon hade ma wersidade iyaka min taf ala zalika mi rentinima wata woppu sifa ma o ni summa makasa bada mawti cheikhihi نعم caggal ceero makko woni ceero mouhammad diallo hawri ela dia o jooɗi amayni duuɓi ɗiɗi نعم duna an yataallama yi duuɓi ɗiɗi fof o janngani wa usriba qalbuhu hubbu tijaniya نعم ɓernde makko yinnama yidde tijaniya wa huwa la yarifu laha sha'nan نعم o yiɗi tijaniya e kono holto hooremanta ɗum mu'taqidan annahu la budda lahu minha نعم omo fiɓi e ɓernde makko forcé o nanngal laawol tijaniya wa yarif ma zalika kan fof e wonde suka نعم omo andi akhbara habaruji seyidi ceerno aliyu dem jogorɗo wonoyde ceerno makko ceerno aliyu dem نعم woni ali ibne ismaila ndiaye kunda mo duworto ɗen silsila o yiɗi tijaniya نعم omo fiɓe ɓerde makko forcé onon ngal laawol tijaniya omo andi habaruji ali ibne ismaila نعم holto nani habaruji on fi famille ceerno mouhammad ceerno makko babou ceerno ibrahima diallo ko on ono nannono haala نعم ali ibne ismaila ndeke on ne ko ali ibne ismaila woni ceerno kanko ceerno mouhammad babou ceerno ibrahima diallo نعم ali ibne ismaila woni ceerno kanko no deƴƴatano on ko on hono haalanno alha jeyaani on sahaa ko baydaji kono omo nananno ko teskotoɗo mo andi ceerno makko o deƴƴatano ali ibne ismaila نعم ɗum waɗi fama zala yuadiju lhimama نعم wal asaib ceerno wi o seerani mo sippira e himmeji نعم mo sippira e pellital ko neɗɗo joom himme gila mo fami نعم ha pulaar en mbi ko ɓendata wela ko so fasi ɗurata wa fi hada zamani ceerno wi kadi ko kalten ɗo e makko ko pop نعم e on saha kana la yarifu an ashiratihi Naam. wa abaihi shay'an hay hunde ala ko andi Naam. gorol makko fami bam makko hay hunde o anda hen kanke o nangi bam makko hoɗon jeeya haqqille makko hen tan woni gawa bam makko guine bisawnajo tan نعم o anda bam makko ko arani o anda on no ardi o anda jinnaɓe mum نعم o anda illa annahu sowona kanko zata maratin hen lawol gotol نعم sami a ceerno mouhammad ceerno mouhammad woni ceerno makko نعم bamu ceerno ibrahima diallo نعم laawol gotol o nani on yatahaddasu ma insanin akhar نعم ne yewtude e goɗɗo wa yatakallamani fi jihadihi omo e nokku ɓe jeyaari mum omo nana ko ɓe kalata ko نعم te ɓe ganda wonde omo heeɗi kanko ala jeyaari ceerno mouhammad on haalda e on o suka no way tinnade hono ko ɗum hawni suka lel tan wayni suka poɗɗoni tan yiɗirani peewal yiɗirani laaɓal a yitano yaade sukaaɓe نعم a yitano fijje e sukaaɓe waktuji fof salligo juula نعم ceerno mouhamadou ne haalda e on ɗum noon haawiɓe نعم tinnade makko de e cenagol makko ngol نعم fa qala li sahibi ceerno mouhamadou mo haaldata o o wi on innama naala hada min allahi ma annahu laysa min abnai hada نعم o wayi ɗum ɗo ko dañi ɗo ko koto allah tan ummorimo o wiyete paama o jeeyaka ɗo de te allah jiyawi no heeɓi o wi ay ko dañi ɗo ko ngal ɗo laaɓal nde ɗo senare o ɗo himme Naam. ngal ɗo pellital waktu jon ɗo fof joom saddi ko haaji mum fof ko diine o wi ko allah tan hokkimo ɗum allah tan waɗe makko ma annahu laysa min abnai hada vilade o jeeyaka ɗo de ɓiɓɓe ɗeɗo leyɗele na ɗo o jeeya kamata zunnu no cikkirtani mo haaldata kanko ceerno mouhamadou Naam. cikkata ko ɗo o jeeya o jeeyaka ɗo de o wi bal huwa accu kanko min zawaya fuuta o jeeya ko e zawiyaji fuuta o ko fuutanke yum makko jeeya ɗo Naam. bam makko jeeyaka ɗo de o ko fuutanke نعم fuuta alladina ɓen fuutankoɓe zawayaji fuuta ɓe ganduɗa la amala lahum illa taallum Naam. ɓe ngala golle so wona jangde jangde tan ɓe jiiɗi o ko ɗum noon wonɗon ko ɗum o roni wa kana fi makamin khafiyan نعم
antu omo e place omo suuɗiɓe omo nana ko ɓe ñohata ñoore moƴƴere ɓe ñohata nde walam yuhbir bi hada al amri ahadan kanko hay goto o haalnani o deƴƴi tan o namdi hakkinere makko o haaldani hen e goto kanko sikkanno tan mba makko ga tan jeeya o jibinagani tan o deƴƴiri noon ila an qalat lahu khalatuhu binta shaqiqatu ummihi binta ko mawnum yummakko binta e yummakko jiiɗi yumme baba en kaalino inde makko ɗi ha on wiimo on yummakko jiiɗi yumme baba ko yummakko cawdiɗo on wiimo hal anta aidan satadiuka diya'i abna'i zamani fa ta'ati ala khilafi mahyi abika o mo ɗi duuɓi ɗiɗi a janngani kore a jogorani waade no ɓiɓɓe leydi ndi mbayni mbasa janngude annani wona arewani laawol bamma ay binta o hoore mum caggal o nanino ñoore ɓee binta o wiimo fala tazunnu wata sikku anna abaka bamma min ahli hada al biladi ko ɗo jeeya bamma jeeyaka ɗo de wa kada on haaldimo hen ko heewi sifanimo hen ko heewi ko andaɗo wona hen kadi o andi hankadi ni faalima ko ɗo hankadi o andi wata haqqaga o yenana ndeke anna lahu mansaban omo jogii askitinorde tomo askitino min gayriha mo jeyata mo askitino taw wona ɗo fa qawiya asmuhu ita pellital ngal kadi ɓeydi sembinde pellita makko ɓeydi sembinde allah rihlata hankadi o yahat tan hankadi ko jaltowo ɗo omo ƴeewa e gandal wonno anniya makko noon ko yaade Fuuta sabi binta o haaldima bamma jeeya ko Fuuta jeeya ko Ciloñ haaldima fof ɗum wonno anniya makko kono noon haade makko yaade o rewat ɗo Ali ibn Ismaila ɗo haade ceerno makko ceerno Mouhamadou deƴƴatano on ko ɗon o rewata so rewi ɗon o ɓenna koye Fuuta o janggoya pellital ngal ɓeydima wa hum la yarifuna zalika ɓe ganda omo jogii o anniya e ngal pellital wa min jumlati man wa'azahu wa nasahahu ne jeeya e waajinoɓe mo laaɓani mo reedu kadi waajiɓe mo laaɓani mo reedu fi hadihi l muddati e on ɗon dumunna e on saha wahidun min sulaha e Fuuta Jalo gooto e moƴƴuɓe Fuuta Jalo wadde an ndigel mi sawno wanno annduɓe no mbimami ni sono haalde tan ko ndigil mo ɓe gonno wasde jangde ko toon wonno kono wona leydi ndi fof o ko e moƴƴuɓe Fuuta Jalo o wiyete ko Alpha Ahmadou ismuhu Alpha Ahmad o wi o Alpha Ahmadou noon gayru lladi mata fi lmadinati lmunawwara wa taraka zurriyatahu indahu jiida o emo mbino ɗen maayi madinatu munawwara ɗi yummakko ha woni on ɓesguji mumen kanko jogui andi ceerno sifinom to hoore deftere ha o wi on ɓiɓɓe mum nan janggaɗo Alhaji Ali o jiida koɓe tokoraɓe tan ko ɓiɓɓe ɗiɗi nandi Alpha Ahmad mbasa sikkude ko Alpha Ahmad oya mo mbiɗen wonde hinno madinatu munawwara hawri toon eladial wona on ko goɗɗo ebi on Alpha Ahmad on ko yummira maɓɓe jiidu yumme baba maynoɗo Madinatu Munawwara on yummum e yummum Alhaji Ali jiidu yumme baba oy wona on kadi ne accuno ɓiɓɓe mum ɗo Alhaji Ali ɗon ne janggina wona on oɗo ko Alpha Ahmad goɗɗo Fuuta Jalonaji on wasoyimo waajimo hirjinimo yo continue jangde o continue peewal ngal o fuɗɗigal o wi oɗo Alpha Ahmad mo mbiyanmami waajinomomo laaɓanimo reedu balilladi salla ala ceerno Mouhammad hina mata ko o woni juulnoɗo ceerno Mouhammad bamum ceerno Ibrahima Diallo ɗo hawre ladial ko o fewnimo looti hasni juuli o salla ala ceerno Mouhammad hina mata nde ceerno Mouhammad hawre ladial fi payana ko o juulnomo wa min salahi Alpha Ahmad hada annahu lamma tawalla jihazahu wa ghaslahu wa umurahu kullaha dafa'u ilayhi alla dafa'u lahu an ghaslihi shay'an min al-hindati faqala qabiltu ghayra anni tasaddaqtu bihi ala yatamahu ande ma ko moƴƴo e Fuuta Jalonaɓe laaɓanino Alhaji Ali reedu waajimo o wiina jeeya e moƴƴere on Fuuta Jalonajo Alpha Ahmad moƴƴere makko nde o heetti
keɓɗugol ceerno mouhammad kanko looti on hasni juuli ɓe jaltini jobdiɓe joɓimo sabi won lootoɓe mayɓe taw ko yoɓeteɓe ɓe joɓirimo noon ko gawri ɓe ƴefti gawri ɓe wimo nda haqqe ma golle ma ɗe gila e loogol ngol ha e kasdugol ngol ha e juulgol ngol fof o yimi jaɓi kono noon mi sakkima alyatima e makko ɓe o sali jaggude o wi ɗum koye nunɗal ko e feewal jeeya kono gon noon mawɗo nangude e ɗin zamanuji no wayano o wi mi sakkima alyatima e makko o wi oɗo noon no jeeyano kadi e waajotonoɓe mum joni noon summa lamma kana al amru hakada tahayya a wa tashammara lirrihlati li talabil ilmi o wi hankadi alhaali o wayini o nanino ñoore moƴƴere ceerno mouhamadou e ñohannoma nde nene makko cawdiɗo binta haali kaɗo haala alpha amadou wajuri momo ni hankadi tahayya o heblima hankadi o ñoranima yidde yaade ko jahowata holko nawata mo li talabil ilmi yiiloyade gandal wa wafaqahu fi hada akhuhu wa muhibbuhu muhtada wa ikhwanuhu dakkodiri e makko faamodiri e makko e ɗum ɗo musidɗo makko giɗo makko biyeteɗo muhtada on kam o suutima ɗum o yimi waynatako de somi waynima nene walla fami neno no wawi salo mi yaha ene komi janggoyo oɗo yimo en jaadat an kadi ɗo gummiɗa fof ɗum waɗi ay meejiri addude kayiɗo kono alhaji ali kañum ummi tan o ummodi e dental ndo yahata Ndiaye Kounda omo yaadi e jeenayo nde ummi ko jahowo tan ɓe mbima a woppata men ɗo gila nden gila e baydoyagal o ummodi e dental gila nden ko joom dental tan kam so mi jitani janngo mi adda ay ɗo o haali ɗo tan ko muhtada o ɗum tan windi ɗo o yiwa ihwanuhu e musidɓe makko kono inɗe ɗe ngalaɗo ma en gaddu inɗe ɗe kanje fof jeenayo o ummodi paƴama ɓe jeehi Ndiaye Kounda wa wafaqahu dakkodire makko fi hada akhuhu wa muhibbuhu muhtada wa ikhwanuhu kono koye cuuɗagol wa waaduhu ɓe poɗodiri e makko wa ahaduhu ɓe gaadodiri e makko ala zahabi ɓe yaade ɓe mbimo en jeehi an kay ɗo gummiɗa fof ɓe gummo no mbiɗa fof ko noon aadi tiiɗɗo fodore tiiɗo ceerno wi wa kana dhalika fi ami haysachin sa tongi abadata ko hitande haysachin 1318 mi jirgo on honde alhaji ali feeñe aduna 1300 1301 1301 joni noon ceerno wi 1318 wadde omo yaara duuɓi sappo e jeeɗiɗi sappo e jeetati ɗum ni ceerno no windi ɗum ɗo o wi to hitaade men ɗum ɗo ko 1900 nden o yalti paƴama o yehi Ndiaye Kounda 1900 1900 ko nden ceerno men Cheikh Alhaji Mouhamadou ibn Sayd ko nden feeñe aduna nden ceerno feeñe aduna ko nden Alhaji Ali yalti Guinée Bissau yehi janngoyde Ndiaye Kounda wa huwa ibnu 18 sana omo yaara hakkude duuɓi sappo e jeeɗiɗi sappo e jeetati wartahala o hirndi min paƴama o yalti paƴama qabla rufaqaihi ko adi setidi e makko wona ɓe mbino jaadade makko kono kanko adi ɓe yaadi holɗo o yalti paƴama yawmal arbi'a ñande alarba ha ganda alhaji ali ko tongo sabi ɗum ɗo fof ko kanko haalani ceerno no inde ani ceerno tan kawno kanko haalta ñalawmaji ɗi o haala dasuji ɗi o yalti paƴama ko ñande alarba ɗiɗi korka 1318 alarba ɗiɗi korka 1318 o yalti paƴama joni noon teskoɗa holɗo jogori yettare Ndiaye Kounda wona ko ñande ɗiɗi korka ha ganda no foti balɗe waɗe lawol en gandi ko ɗiɗi korka o yalti paƴama joni noon no foti korka o yettoyto Ndiaye Kounda kanko goto yalti paƴama wantadarahum o faɗi ɓe noon yiiɓe wonde gabboto mo jaadare makko o faɗi ɓe enda payana
o yalti paƴama o ari payama ɗo janggannoɗo ɓuuro ceerno makko ɗo o fadiɓe ɗon sittata ayyamin balɗe jeegom fadiɓe ɗon fa ataw kisa ɓe gari ɓe mbinoni ɓe gari kamɓe jeenayo ɓe tawimo ɗon wartahalu umuman kamɓe fof jaadi gila nde ɗo fuɗɗi dañji almum walla min mbiyeni gila omo jangguiɗa gila omo jangga wona mbine kanko lomtotono ceerno Mouhammad bindugol alluji ɗe tindide almuɓe ɓe gila nden tan wartahalu umum kamɓe fof jaadi wa qada'u nahara cayanga ɓe tacci maayo wiitango cayanga ngel maayo ɓe tacci ɗum yahoɓe guinimi sawɓe ne nganndi cayanga e ngo ari haa ga e Sénégal ɓe tacci maayel cayanga fata wajjaha hada sijji ay nde ɓe tacci maayo ngo haɓe ngayni ko ɗon ɗo haji ari dari o hucce Allah fata wajjaha ila rabbi o hucce Allah fof makko wa hamidahu o yetti Allah wa shakarahu o manti Allah mi yetti Allah jaltinɗo kam ɗo newnani kam yaade ɗaɓɓoyde ganda hayso akhrajahu min biladil jahli wa ataw ila qaryati soɓɓulde o mi yetti Allah newnan ɗumi yaltude oɗo nokku mbo ɗon yiiloyo gandal Allah waɗi fisa ɓe ngari soɓɓulde te o suwanno mudde tijaniyata te soɓɓulde Mouhammad ibne Ibrahima ko ɗon leli on koye seere ɓe jeeya ñande fof silsil o eɗen ɗowe inde makko Mouhammad abne Ibrahima te kamɓe fof ceerno no addiɓe ɗo e deftere Ali ibne Ismaila windande mum ha timmi ceerno no haalimo ɗum neɗɗo wawa yidde ko anda Mouhammad abne Ibrahima ceerno no haalimo ɗo ha timmi Ahmad abne Abibacry kala goto e maɓɓe ha keɗɗoɗa ko ceerno haali e mum gandade ko wona meere ceerno suɓori oɗo silsil wona meere so haalino ɓeeɗo waliyaɓe Allah o sifima ɓeeɗo ko dañi to Allah gueɗe ɗe Allah fecci ɓe a toon ko hunde mawde wona meere o wawno suɓade no mbimamini silsil alhaji ali ɓurɗo raɓɓi kode alhaji ali no jogui silsilaji ɗe hanki en kaali alpha hachimi alpha ahmad cheikh mouhamadoul hafid cheikh Tidiane walla alhaji ali alpha hachimi cheikh oumar mouhamadoul ghali cheikh Tidiane walla alhaji ali Mouhammad Saïd Al Alawi kankari Mouhamadoul Hafiz Cheikh Tidiane on Mouhammad Saïd on e Alpha Hachimi yen ɗo fof ceerno no haala ɓe ɗo wiita wonde onon kon seeren ɓe dental ngal ganda son kiɗe banda makko on ɗum oye fof rendi artiɗo mon ɗum oyi ko wonno e juuɗe ceer hamme ummi e Sharif Abdoul Moukhtar fof ari nan ɗo ganda son keɗo bando juuɗe ceerno han baro ko no juuɗalji maadi sakkite ko ceerno han baro nan ɗo alhaji ali ko rewni alpha hachimiyu ari alhaji ali nan ɗo ko rewi Mouhammad Saïd ari alhaji ali fof nan ɗo hakkude alpha hachimiyu e Cheikh Tidiane ko ɓiɗo gon ɗon hakkude kadi Mouhammad Saïd e Cheikh Tidiane goto lombiɗo Mouhamadou Hafiz mawɗo suɓade ɗin silsilaji ɓuri raɓɓiɗde kono suɓade mo oɗo o duworo ɗum ha makka laabi makko tati ɗi fof ko hunde mawde kamɓe fof bindanɗe maɓɓe nan joni noon ɓe gari soɓɓulde ɗon Mouhammad ibne Ibrahima leli te soɓɓulde kadi alhaji ali no waɗanno ɗon daka wona ɗon tan noon gure ɗo sinci ɗe kala hen wuuro o waɗi hen daka kanko sinci Misra ceerno Darami wonno ɗon waɗi ɗon daka kanko sinci Madina Alpha Saad woni hirnangue Madina kanko sinci Darussalam sinci Cham sinci ɗaybata sinci nemataba sinci guiroyere ɗo ceerno Bocar wonno o sinci gure sappo ɗo pamirta kala hen wuuro o waɗi hen daka taw jiiɗa eɗo soɓɓulde o sincani ɗum kono waɗiɗo daka ayi ɓe gari soɓɓulde omo wondi e ɓeeɗo ngal ɗo dental o wi soɓɓulde gariyatun dufina fi ha ceerno Diallo ko ɗon ubba woni ceerno Mamadou Ibrahima kanko fite ceerno Diallo wa huwa cheikhu cheikhihi on ko ceerno mum ceerno makko Ali ibne Ismaila wa sayati chey'un min zicrihi o wima ngaro e hunde e jangtowol makko kanko Mouhamadou ibne Ibrahima haala makko no aroya Allah addiɓe soɓɓulde no mbimami ndi noon fandare makko ko yaade ciloji Fuuta ɗum woni fandare makko
kono noon maɓe ndewa ɗo Ali ibn Ismaila نعم sabi ceerno Mouhamadou Diallo deƴƴatanum wo wajadu hunaka نعم nde ɓe ngari soɓɓulde ɓe tawi ɗon muridahu نعم ko almudo Mouhammad ibn Ibrahim نعم almudo makko biyeteɗo ceerno Ali Diagnete ko on ɓe tawi ɗon e galle he ko on bismiɓe wa mimma bushira bihi نعم ne jeeya e ko alhaji aali weltinira ko Allah weltinirimo نعم hina batu hunalika nde ɓe mbaali ɗon ɗo soɓɓulde ɗo نعم an ra'a fil manami o hoyɗi ñande hene on jamma نعم o hoyɗi Mouhammad ibn Ibrahim Mouhammad ibn Ibrahim o gubbaɗo ɗon o نعم alladi ishtahara bi ismi ceerno Diallo نعم Mouhammad ibn Ibrahima lolliri ko inde ceerno Diallo نعم o hoyɗi on fa akhadahu wa ata bihi ila wadi o hoyɗi Mouhammad ibn Ibrahima addi mo ha e caangol wa gasalahu fihi lootimo e caangol he kanko Allah jeyaali e koyɗol he hatta tanazzafa lootimo ha o laaɓi ceerno wi wa hada fa'alun hasanun نعم ɗum ko malkinogol moƴƴol liman huwa fi sabilil khayr نعم gonɗo e laawol moƴƴere yiya waliyu Allah na addi ɗum e caangol Naam. looti ɗum ha laaɓi ɓe ɗum ko fa'alun hasan o malnori ɗum kanko alhaji ali نعم kisa o malnori ɗum o malkinori ɗum نعم o wi hankkadi o anndi laawol makko feewi summa jawasu refti ɓe ɓenni نعم ila an wasalu haa ɓe jotti ñaabina o wi ñaabina qariyatun ɓurba bahari نعم gambiya o wi ko sara gambi نعم no ɓadi maayo gambi o ɓe ngari e ngon wuro ñaabina نعم wa marida hunaka sittata ayyamin نعم o rafa ɗon kanko Allah jeyaali o fawngi fawngal musgal نعم balɗe jeegom taggal ɗum fo oofiya bi isnillahi o saɓori taggal balɗe jeegom ɗe o saɓori kono o fawngiɗo ɓe ñaabina ɗo wa madaw ɓe ɓenni نعم hatta wasalu haa ɓe jotti ila njay kunda mbiɗen ko ɗiɗi korka alarba wonno nden ɓe gummino paƴama ɓe jottima njay kunda ko maskana ko hoɗorde نعم al arifi billahi gando Allah jottiɗo Allah al arifu billah نعم azahidi duuɗiɗo aduna al wari'i gaynitiniɗo jambour نعم gaynitiniɗo dentiɗo ko laaɓaɗi al munqadi'i taƴiɗo kala aduna نعم o hucci o feewi lil ibadati dewal Allah ɗum woni golle makko rewde Allah wa tarbiyatil khalqi e nehde tagore nde fi dinil haqqi e diine gonga ko ɗum wonno golle makko oɗo Ali ibn Ismail نعم ceerno wi faridi asrihi ko gooto e zamanu makko hono makko weeɓani fil garb نعم to banggue hirnangue men ga enen ga ko gooto heen to banggue wonde mo arif billahi نعم gando Allah yetti Allah ruuɗi oɗo aduna نعم aynitini hucci e Allah نعم no nehata goore nde e diine goonga oyi ko gooto ceerno wi almashhuri o lolliri noon ko bi ismi ceerno Aliyu Dem نعم ceerno Aliyu Dem enen noon mbiyen Ali ibn Ismaila ɓe gumminoto ko alarba ɗiɗi korka نعم hande ɓe jottiɗo ko altine no gasi goo korka wadde mbaɗi e laawol balɗe 19 wona alarba ɗiɗi korka ɓe gummi haƴama ɓe jottima jaay kunda no gas e goo korka نعم nde altine almidal hajjali ko bindanno hay hunde ɓoccittano ɗum kanko fof tongal ha Allah noon holluma rihila makko نعم nde o hajjoyta nde nde o yalti Madina نعم hay hunde ala fof fuɗɗi kala heen ñalowma ko kewɗe on ñalowma fof o windat ñalowma nanngam lewru nanngam hitande ko nanngam min mbadda e ñalowma hay ko nanngam e nanngam ni haa ɓe jotti Makka haa ɓe jotti Madina haa no ɓe gartiri fof mo wi kadi fof mo datuuji ɗi fof mo totti ɓe jotti ɗon ko ñande altine nogas e goo korka 1318 نعم wastarahu yawman wahidan wona ko altine mbiɗe ɓe jotti e pofti ñalowma gooto نعم woni talata ɓe ngari ko altine نعم talata tan ɓe pofti wa akhadul wirda ɓe nangi wirdu holde ɓe jaggi wirdu fi yawmil arbi'a ñande alarba wona ceerno yidoma gila ko bayde hakkille makko woni tijaniya
ɓe kaalata ke haala haw windanede alluuji janngude qur'ana en janngude defa ɓe jokkiri tan mbiya ɓe dokke laawol tijjani ɗum no wiye ɓe suka ɓe nangi laawol tijjani walamma ra'a hada seyida te mbino ɗen o annino tan ko wadde ɗon escale o ɓenna fuuta sabi o anndi hangre ko cilloño jeeya walamma ra'a hada seyida nden alhaji ali yii oɗo kohowo ali ibne ismail wa ahada anhu o ƴefti on laawol tijjaniya ahabbahu alhaji ali yiɗimo mahabbatan gilli ansathu yejjitidimo kulla shay'in kala hunde o yejjiti bomo mo jogino anni e ɓennude gilli o yiɗi ali ibne ismaila yejjitinimo kala hunde ansathu kulla shay'in nani ay warafada ceernoyi warafada ma fi qalbihi min azmi zahabi ila ayi makanin kana o hayti rafada woni o hayti ko wonno ɓerde makko fellidde yaade o ɓenna o continue e jangde yalte makko haalaɗi rafada o fiɗɗi ma fi qalbihi o fiɗɗi o hayti o yaltini ko wonno e ɓerde makko min azmi pellital azahabi yaade ila ayi makanin kana kala nokku bawɗo wonde mo miijino yaade o hayti taw nawannoma toon kodi ɗalabi ayi shay'in kana yiiloyaade kala huunde wawde wonde e gandal o hayti hankadi ɗo ko heɓi ɗo fono yanamo wa jaala o waɗi hammahu himme makko hamman wahidan ko himme goo hankadi wa aquduhu haqqille makko fof o waɗi ɗum ko fi khidmatihi ko gollande ceerno ali ibne ismail heddi ko fof yalte ɓerde makko wa ma aqamahu cheikhuhu fi shay'in illa fa'alahu ala wajhin ahabba ilayhi ceerno makko ali ibne ismaila meeɗa darnudemo e haaju so wonaa taw o golli o humti haaju o eno ceerno o ɓurata yiɗirde kala no ceerno o ɓuri yiɗirde ko noon haaju o fewnirta ɗum ala wajhin ahabba ilayhi ɗum waɗi ɓa qala li cheikhi zata marratin heen laawol o hucciti e ceerno o kanko Allah jeyaali o hucciti ali ibne ismaila o wiimo o wi ali ibne ismaila kullu amrin ihtacca ilayhi fad'uni wahdi o wi kala alhaali mo kato jinɗa hay so yimɓe sappo mbawi gollude ɗum noddam min gooto min tan gooto sa ak fiika mami heƴe mu annatahu to e mum no ɗum tiiɗiri fof no sattiri fof mami timmin ɗum ha timmi o wi ni ceerno kala haaju bawɗo wonde ko satti ko tiiɗi fof noddam min gooto wahdi wonon o wi fadu'uni wahdi min gooto mboɗo wawi darade heen mi timmina ɗum mi golla ha feewa ha ɓerde ma ɓuuɗa ay watte hen inchallah moƴƴi ɗum hammon ceerno wi wa ma zala maahu kadalika o seerani ko ni o wurdiri e ceerno makko e khidma ɗeɗo golle mais en kaari haala jangdere de yaltinnoma fof ko yiiloyaade jangde e yiiloyaade yimɓe moƴƴuɓe ceerno wi o seerani ko ni o wondiri ali ibne ismail hatta lahdahu bi ayni tahsis fi kulli shay'in ha on kañum ne leƴƴimo ndaardimo yitere hertinandemo e kala hunde ali ibne ismail joganimo hen keeriɗe hunde wawno wonde fof alhaji ali kino ko kertinanteɗo sabi o andi o nandani heddiɓe o andi o ko yiidoto ko gonga e mum wala faja'athu hajatun fi ayi waqtin min ana illeyli wa zahirati nahari illa nadahu fayagdiyaha ala ahsani ma takun haaju meeɗa bettude ali ibne ismail e kala waktu ɗon pecce jemma jollor ñalooma wona jollor ñalooma wona pecce jemma ala nde haaju betti ali ibne ismaila illa nadahu so wona to noddi alhaji ali sabi ko on winoma noon haaju bawɗo nde fof noddan min goto hayso pecce jemma fa yagdiyaha o humta haaju o ala ahsani ma yakun no ɓuri yooɗirde e no ɓuri ngarɗirde hatta alimahu fi dhalika alkhassu wal ammu ha andiri ɗum alhaji ali ɓadiɓe e woɗɗuɓe fof heeriɓe e woɗɗitiɓe fo gandirima oɗo sifa
nganndi kadi hakkude makko e ceerno o nganndi kadi ɗeeɗo golle ɗo gollata e oɗo xirma mo waɗata ɗo ceerno ɓadiiɓe woɗɓe nganndi wa qabila lahu jaɓanimo alqasi waddani woɗɗitiiɓe ɓadiiɓe jiidaaɓe ɓe jiidaaka fo jaɓanimo ɗum ko dokke Allah kisa Allah waɗi wa sara o wattindi yaminan li shimalihim kanko woni ñaamo nano Ali ibn Ismail o woni hankadi disneteeɗo woni fof hankadi o kanko andi junngo ñaamo no walla junngo nan nano so mankama ñaamo wonko mankide ñaamo so mankama nano wonko mankide woni hankadi o woni ñaamo nano Ali ibn Ismail o woni ballo ko suuɗi e ko feeñi wa masnadan o woni ɓaggorde li zaharihi keeci Ali ibn Ismail so hoddirama on no ɓaaro sono ɓaggoo ko alhaji aadi on ɓaggorde makko ɗumana hankadi geɗɗere fof o acci e juuɗe on kanko hankadi o foofti kala tampere o tampanno to baŋnge golle galle en e geɗe goɗɗe hankadi o foofti ko alhaji aali ƴeew ko ceerno jogori haalde ɗo hay waajuuji o watti wiide alhaji aali waajo almuɓe ɓe ko fonno waajaade de o hen hen alhaji aali wa ya'tadidu bihi Ali ibn Ismail ne sembinoro alhaji aali fi ghalibil amri ko jaali e alhaali ko ɓuri heewde ko on no sembinorto ko on no wallitorto nani ceerno wi way wallihi Ali ibn Ismail hettini alhaji aali fi ardi shuruɗi woni kala nannguɗo laawol tijjaniya ko alhaji aali haalata sharɗiyeji ɗi sharɗiyeji ɗi ko sharɗiyeji no gaasi tati o haala fof wa iblaghi ay e yettinde badi tambihati yoga e pindinale woni waajuuji waajuuji wona kanko findinta kanko waajoto taw ceerno no jooɗi maa adami taallumihi ceerno wiyete noon o janngaani haqiqa tan sabi gila o ari koye golle o woni kono ay ko ɗum ko wiyete looweede ceerno gaynani haalde ɗo anndi no wiyode kaari ko looba ɗo kaari ko looba koko Allah jaali e ko woni looweede woni han kadi Ali ibn Ismail dañe makko hoolaare waɗanimo keerindi ɓaddinimo hoore mum nannguɗo laawol fof ko Allah jaali wiyete haal sarɗiyeji sahaa yamiramo iblaahi yettinde yettin taw omo jooɗiide mbaɗi tan mbihaade alhaji ali gila nden fuɗɗodiri e waaji nden fuɗɗodiri e dente te noon ceerno wi ma adami ta allumi fi haqiqa te o janngani nden janngi kono noon so ceerno wimo haal tan hankadi gasi o haala haalaji te ngannduɗaa no ummoroma to Allah tawa ko e himɓe ceerno o wona e almudagal ko nafa ceerno witte o janngani tawde ceerno wi إذ علو همته في اشتغاله بخدمة الشيخ حاله عن ذلك إذ علو همته توغل همة الحجي آلي سخلر دمو غولان دي ceerno o o dum hadi mo jangude hay so di jangudo baba alhaadi makko pop golle galle ceerno gese ceerno golle galle fo hetini hoore o wi kono noon walakinna barakatal asiyah ceerno wi noon walakinna barakatal asiyah sullamun lil muridina ila kulli khairin wa manhajun li kulli najahin tawi ceerno ono mo haal sarɗiyeji kadi waajo dental o waajo taw ceerno ono jooɗi no heɗi o ittane ndin keerindi te o janngani nden jangde ceerno wi walakinna barakatal asiyah o wi barke seeremɓe sulla mum ko escalier ko ngabbirgal lil muridina neɗɗo wata yaw barke barke ɓuri huunde fof andami wonde seeɗa ala ko barke woodi seeɗa ala ko barke woodi ceerno wi barke seeremɓe kañum woni ngabbirgal almuɗum ila kulli khayrin fewde e kala moƴƴere barke seeremɓe wa manhajum kañum woni laawol e kulle no jahiri kala réussir wadde réussir ɓe ko e barke seere ɗi kanko o dañi barke o waɗi réussir jangde woɗɗaari fof o dañi ko ndo omo ɓuuɓni ɓerde ceerno andi kam ɓerde ceerno ɓuuɓe makko
لأنه في هذه السنين المتعددة نعم التي أقام فيها عند هذا الشيخ كلها ما تعلم فيها إلا الرسالة نعم لابن أبي زيد القيرواني عند شيخه ومنية المريد عند السيد العلوي نعم جلال الدين وثلاث مقامات مع الخطبة من مقامات الحريري عند الحاج إسماعيل فقط نعم ceerno ɓi sabi ɗiɗo duuɓi fof ɗi o waɗi ɗon ɗi نعم andi ko duuɓe won ɗon duuɓi jeenayyi alhaji ali wonde aliyi ibne ismaila ko duuɓi jeenayyi no wawno ɓura ɗon نعم kono no timmin ɗon duuɓi jeenayyi ali ibne ismaila hawre ladial ko ɗum woni sababu koɗgol makko kono ndeke on sono wuurno no wawi nde ko waɗa toon ko ɓuri ɗum duuɓi jeenayyi ceerno wi e nder duuɓi jeenayyi ɗi o janngani so wona deftere arrisala نعم risala abi zeydini qayrawani ɗum ko ceerno makko ali ibne ismaila jangguinimo ɗum o janggi muniyatal muridi ali ibne ismaila no sirifaɓe aliɓenkoɓe garanno ɗon tan jaltatano ɗo نعم muniyatul muridi jangguinimo ɗum ko biteɗo jalaluddin نعم ko sirifajo alawiyanke no wonno ɗon e galle he o janggi maqamatil hariri deftere maqama nde نعم o janggi hen maqamaji tati wondude e khutba won fuɗɗode maqama o نعم ɗum kadi ko ali ibne ismaila jangguinimo ɗum ceerno wiwa ma ada salik kala ko wona ɗum ɗo fama yaltaji ɗum koko hoccata min fami cheikhi e hunuko ceerno makko kala ko wona ɗeɗo defte نعم ko nanata e hunuko ali ibne ismaila kala noon ko o nani naati ɓorata yaltata kala jumla mo nani kala konngol o nani yaltata hina yaisu so on nawajotono نعم kala ko hocci naati yaltata wa ma yasma'uhu goɗɗum ɗum koko o nananno نعم min al bayadin woni sirifaɓe arabiyankoɓe bayadin woni safal نعم raneɓe alladina yanziluna indahu نعم jippotonoɓe ɗon e galle he ɓenne o nanan noon e jewta ko fate gande ko nani fof noon yaltata wal ihwanil fuutiyina e musidɓe fuutankoɓe janggannoɓe ɗon ɓe kala ko nani yaltata gila e baydayagal en kaaliɗo nde fammore jangguinanno souleymane wona ko hen o wawi limto hiiji نعم tiyatan o windanaka ɗum نعم ɗon e ko ɗon tan ko nananno ali ibne ismaila na waajo نعم e ko nananno e safal ɓe arannoɓe ɗon alwiyankoɓe نعم e musidɓe fuutankoɓe alɓe fuutankoɓe wonduno ɗon نعم kala noon ko naati yaltata o wi li annahu sabini kanko alhaji ali hina ɗaala muqamuhu ay nde o ɓooyi ɗon نعم sara kisa kanko o wattidi kanko alhaji ali muna khallahum kanko woni jatigi maɓɓe نعم nde hanke ɗo woni e galle he o andi ɗon no moƴƴi نعم woni safalɓe ɓe so ngari fuutankoɓe ɓe so ngari kanko jippintaɓe نعم sabi ceerno wima koko hoccata minal bayyadin نعم safalɓe ɓe wona ko noon o wi alladina yanziluna indahu wal ihwan al fuutiyina e musidɓe fuutankoɓe so ɓe ngarino kanko jippinanno نعم li annahu hina ɗaala muqamuhu sara munakhan lahu نعم ko alhaji ali jippintaɓe mama jubila alayhi نعم wondude e ko o tagda ɗum ko tagode nde allah waɗe makko omo tagda min matanati sembinde نعم al hifs dengol makko ne sembini no renirta hunde ndi نعم wa jawdati e moƴƴugol alfahmi نعم faamu moƴƴo نعم kadi ko bitti tan ƴiigi watta haqiqi نعم wona famde ni tan famamu e gay gay ala ko famamu e celluɗo bittaɗe ƴiiq نعم watta haqiqi ko sewi hen نعم ko laaɓi hen ko noon o faamir ceerno wi kama alimahu hono no andiri ɗum نعم kullu man haala ɗum kala jillodirɗo meɗɗo wondude alhaji ali نعم no ande makko oɗo sifa moƴƴude haqqille نعم seebde haqqille e yawde famde kala gondude makko no andirimo ɗum محمد سراج مبارك مصاري إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة